alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin yebi yanko be Nange TV on biya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yawde men nyalawma aljuma en hawre sappo e jeenayi lewru men bowte woni décembre hitaru jadi no gasji do wuro titungo Madina Gounass alhamdulillahi rabbil alamin en doete juma dimmo en der wuro tiddungo ngo Madina Gounass legal en wiye sifaw non ballal Ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba khalifa Madina Gounass e diingo e sosgo Ceerno Alaji Mouhamadou Seydou Ba Madina Gounass hitan ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeeɗiɗi e tati 1973 alhamdulillah alamin ko nden legal ngal ko nden gallo sosa nden kadi sinthia alhamdulillah alamin en jetti bandiraɓe kala en jarniɓe gila nden calmini so nangi galle o nangi legal ngal nangi juma ka o wi ɗo ko juma watte alhamdulillah alamin e hutani ujunnaɗɗiɗi e nogas go 2021 2022 ko nden alwaɗe diiɗa e ballal kaw Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye e ɗowgo Alaji Abou Ndiaye machallah te mbiya Alaji Abou Ndiaye noon weltare mawde no fewi no fewi no fewi e waɗete saaha mo ganduɗa kabar mawɗo kabar belɗe mo nanɗen wonde nden ñamade nde kaw Alaji Abdoulaye Walla o joguino ɗum ha kadi ɓe ganduɗa ko galleji ɓe ganduɗa bitikaji woda ɗi o ñamlino ɗo e wuuro ngo alhamdulillah min Allah waɗi ceerno meɗen yoɓanimo ñamande nde alhamdulillah ndaw ko haani ndaw ko foti ceerno so yoɓani ɓiyum yoɓani almudu muɗum ñamande nde rewetano ɗum ko hunde mawde hunde welde nande alhamdulillah min ngal ɗon dongal ngal Allah ronnoma ɗen ñamale Allah rottimo ɗum ha laaɓi ceerno yamrima kadi yo artu ɗo e wuttudungo Madina Gounass o jokka golle makko o reena galle makko o wonda ɓesgu o waɗa dental ngal o jokka golle makko alhamdulillah min weltare mawde nde nande ɗon kabaru woni nen beela mawɗo ɗum kadi onnen kadi yeɓiyankoɓe kadi teddugal mon e ɗum mbaɗani hen kadi duwaw Allah newni Alaji Abou Ndiaye machallah e tampere o joguino caɗele o joguino tawno caɗele fof ko ñamale ɗe tan Allah waɗi ñamale giwi ha laaɓi e ballal ceerno meɗen yoɓi ñamande ha laaɓi machallah yalla joni gondam ceerno meɗen ɓeyda hemnamo cellal kanko ɓesgu makko kanko e almu makko kanko dendagal yiɗɗi makko barke Allah dendagal Tidiani yankoɓe kala bandiraɓe sehilaɓe yeɓiyankoɓe Nange TV hande ko aljuma no gowno wadde kala aljuma arde juma ɗimmo e wuttudungo Madina Gounass ceerno Amadou Samba mo Cikkitte kanko de o wi ten siraji mo ceerno Amadou Samba Cikkitte kanko de o wi ko juma sharaba o woni juma ɗimmo kanko noon wi kanko juma sharaba o woni juma ɗimmo kaɗo juma siwa woni juma tataɓa e wiide makko o haali dalil makko noon o wi 2010 walla 2011 en o arini ɗo e wuttudungo Madina Gounass kanko ceerno ten siraji mo ceerno Amadou Samba o yaade ceerno to omo yaada ceerno toon guesa ceerno ɗo faaba on saaha noon e joni ko duuɓi sappo walla ko fayi ɗum ɓe gari haɗo sharab ɗo noon on saaha ɓe telli ɗon kanko ceerno en ceerno wi nde wonɗo ɗo ko juma wonɗo ayi legal sharab ɗo ceerno wi ko juma wonɗo ayi kanko e guilde en o hankkadi o nangui ɓerde makko o waɗi ko juma woni ɗon o wi noon nam kaɗo juma adi mahede kono ko kawto woni juma ɗimmo kanko ceerno Amadou Samba ɗo dallinori taw ceerno wimo noon duuɓi sappo jawtude caggal mum de kaɗo juma fuɗɗi mahede alhamdulillah alamin omo jogui hen dalilu laaɓɗo ceerno ɓe kanko wadda wona wiya alhamdulillah te ko ceerno khalifa hande on kadi waddini on kadi wimoni jetti bandiraɓe kadi en jarniɓe machallah e weltare mawde hande mbiɗen ni machallah o kabar wonan ɗen banggue Alaji Abou Ndiaye ko weltare mawde no fewi no fewi no fewi alhamdulillah Allah rotnima ngal ɗo tonggal e ɗeɗo ñamale Allah ittinima ha laaɓi e ballal ceerno meɗen khalifa en ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba khalifa Madina Gounass yalla joni gurdam wadde hen cellal ha heewa barke Allah ñalaɗo muɗum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe jehen toon nder juma to caggal muɗum kadi panɗuɗen ceernajo inchallah ɓoyata o ara eɗen gandi ɗo ko 14h30 juulate ɗo e juma ka legal sifaw inchallah e yamro ceerno e gardugol ceerno Bachirou mo ceerno Ousmane Thiam e ballal waldi makko ceerno Hammadou Diallo en ceerno Abdoulaye Bayen ceerno Hammadou Siraji e denagal waldi mabɓe en jetti bandiraɓe en jarniɓe hano hannirta ni bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe jokken golle inchallahu mawla inchallah min eto waddude e ceerno Siraji mo ceerno Moutar e gande koye artinoɓe golle juma ka o jeeya omo jeeya kay anduɓe kadi hunde e ciinci legal ngal ha e juma ka kadi hol ñalawma fuɗɗa diidede hol ñalawma uddita holde gasi fof mbadmi ko yewte kanko Siraji ceerno Mouhamadou Siraji mo ceerno Moutar inchallah mawla mbadmi koye yewtere fate ɗum
inchallahu mawla inchallahu lamɗo jaaɓi ɓe mbaɗi ɗum kadi mbaɗi ɗum e Nangue TV juuɗe ɗo ɓe mbawa naftade mbawa humpitade nde wonno humpitade ɓuuri humpede bandiraɓe alhamdulillah min on ji bandiraɓe julɓe enen garta no moƴƴi nder juma ka enen garta cente machallah en ji bandiraɓe enen garta cente caggal to eɗen coyno machallah alhamdulillah alamin jetti bandiraɓe kala no fewi en jarniɓe en keeɓi kabaru wonde hande o julnata ko ceerno Hammadou Diallo julnata en keeɓi on kabaru alhamdulillah alamin maro ceerno Bachir en jogui gantu joni en keeɓi on kabaru nde ko gotum inchallah mawla fof ko yamro ceerno alhamdulillah alamin وعليكم السلام ko junni ko weñi na jafna ko weñi famille mbaɗɗon chef alhamdulillah baraka mbaɗɗon mbaɗɗon celli yoni uji sajjane ba bismillah assalamu alaikum warahmatullah سيدنا محمد رسول الله
لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد أيها الناس، إن الدنيا دار لمن لا دار له، ولها يجمع من لا عقل له. إنما هي دار فناء وغرور، ومصائب تنسي كل سرور. عزيزها ذليل وكثيرها قليل، حيها يموت وخيرها يفوت، ولا يركن إليها إلا أحمق أعمى البصيرة. والدار الآخرة هي المرجع والمآب، وتقوى الله خير زاد وأكثر ثواب. فاترك الغفلة، فما بعد الحياة إلا الممات، وما بعد الوجدان إلا الفوات، وما بعد القصور إلا سكن القبور. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم، وإن أسأتم فلها. هو الحي لا إله إلا هو، فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. عباد الله، إن الفرح بالدنيا هو الغرور، بل الفرح بالآخرة هو السرور. وتعمير الدار الباقية أولى من تعمير الدار الفانية. وبادروا بالأعمال الصالحات، فما عند الله خير وأبقى، ولهو الدنيا أشر وأشقى. فطوبى لمن شغله عيبه عن عيوب الناس، وبكى على ذنبه وطرد عنه الوسواس. من عمل صالحا فلنفسه، ومن أساء فعليها، وما ربك بظلام للعبيد. اللهم انصر دينك وأهلك عدوك، اللهم انصر دينك وأهلك عدوك، اللهم انصر دينك وأهلك عدوك. اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد، واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم التناد. اللهم اردد عنا زيغ أهل الزيغ وفساد أهل الفساد. اللهم أصلح من كان في صلاحه صلاح المسلمين، وأهلك من كان في حلاكه راحة المؤمنين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم، وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمير يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله، والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس،
إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون إذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسر فذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصل النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم اللهم أنت السلام منك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام وادخلنا الجنة دارك دار السلام تبارك ربنا يا ذا الجلال والإكرام اللهم صل على سيدنا محمد والخاتم لما سبق الناس والهادي إلى صراطك المستقيم
اللهم صل على سيدنا خاتم ما سمعنا بقدره من داره على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر هذه الأسرار هذه حق قدره إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله جبانين yo Allah jabani en golleji men moƴƴi fof o yaafo en tergitte meɗen yo Allah fewnu en o fewnane en ɓesguji meɗen jaɓaɓe jaɓanaɓe yo Allah waɗa en jaɓaɓe jaɓanaɓe o waɗa en hawruɓe hawridinaɓe e peewal yo Allah waɗa en hawruɓe hawridinaɓe e peewal Allah waɗa en heeriɓe almuɓe cheikhana ahmada tidiani yo Allah waɗa en heeriɓe almuɓe cheikhana ahmada tidiani radiyallahu ta'ala anhu Allah humtu haajuji men dagiɗi fof yo Allah humtani en haajuji men dagiɗi fof Allah sellin rafiji men yo Allah sellin rafiji meɗen o yurmo o yaafo mayɓe men e dendagal mayɓe julɓe o yurmo o yaafo mayɓe men e dendagal mayɓe julɓe Allah jaccin ɗanniɓe men yo Allah jaccin ɗanniɓe meɗen o ɓeydanaɓe toon newuyaji keeriɗi o ɓeydanaɓe toon newuyaji keeriɗi ɓe ngala hen kayitaji ɓe yo Allah newnan ɗumen kayitaji ɓe ngala hen kayitaji ɓene yo Allah newnan ɓe kayitaji Allah newnana ɓe gonka foccika Allah newnana ɓe gonka foccika jogiiɓe hen kayitaji ɓe yo Allah newnan ɗumen golle pocciɗe jogiiɓe hen kayitaji ɓene yo Allah newnan ɓe golle pocciɗe waɗanaɓe hen ndenka waɗa arsigue jaƴƴo e arsigue jaƴƴo
kala gooto e men ɗo dillinta sababu ɗo kala e gooto e men ɗo dillinta sababu ɗon e yo Allah waɗan ɗum ɗon barke yo Allah waɗan ɗum ɗon barke wonna ɗum ɗon udditare e yaajeende waddanamo heen udditare e yaajeende jooɗiɓe e ɗanniɓe fof jooɗiɓe noon e ɗanniɓe fof laartoɓe gande ɓeene yo Allah newnu laartoɓe gande ɓeene yo Allah newnu gila e qur'ana o ha e jangdeli keddiɗi gila e qur'ana o ha e jangdeli keddiɗi ɗi fof Allah wadde heen fahmu Allah wadda heen fahmu Allah waɗa heen barke Allah waɗa heen barke o rokka en naftorade o rokka en naftorade bijahi rasulillahi bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama Allah juunnan en gurdam ceerno men yo Allah juunnan en gurdam ceerno meɗen waddanamo heen cellal duumingal waddanamo heen cellal duumingal waddanamo heen sembe waddanamo heen sembe o ɓooya ɗowde en e ardade en o ɓooya ɗowde en e ardade en o ɓooya naftude en e fewjande en o ɓooya naftude en e fewjande en enen ne ɓooyen jabde fewjanede enen ne ɓooyen jabde fewjanede ɓooyen naftorademo ɓooyen naftorademo ɓooyen ñemtindemo ɓooyen ñemtindemo ɓooyen heddade e ahdi ɓooyen heddade e ahdi ɓooyen moƴƴinde almudagal ɓooyen moƴƴinde almudagal Allah jaɓana en almudagal ngal yo Allah jaɓana en almudagal ngal jaɓana en fergo ngo jaɓana en fergo ngo rokka en fandinde o rokka en fandinde sabi barke Allah ene laaɗo sabu mum barke Allah ene laaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallama barke cheikhana Ahmad sabu barke Tidiani cheikhana Ahmad Tidiani radiyallahu ta'ala anhu radiyallahu ta'ala anhu barke ceerno men e seeremɓe sabu makko barke ceerno men e seeremɓe mumen radiyallahu ta'ala anhum jami'an radiyallahu ta'ala anhum jami'an allahumma salli ala sayyidina اللهم muhammadin صل على سيدنا محمد وسلم tinnoɗen kadi e silki he no moƴƴi no moƴƴi tinnoɗen e silke he no moƴƴi no moƴƴi ko barke tan woni hen ko barke tan wonani en hen nafoore e kumtal haaju o nafoore e kumtal haajuji no gowɗen wiide ni tan no gowɗen wiide ni tan hay mo yiyata bindi o hay mo yiyata bindi o mo wawa janngude o wawa janngude tumbutere jooɗademo nde jooɗademo nde o tawtore silke o o tawtore silke o tawtore duwa o silke o o tawtore du'a o silke o ko moƴƴere mawde woni hen ko moƴƴere mawde woni hen kumtal haaju woni hen ko kumtal haaju woni hen haaju hoore makko haaju hoore makko haaju galle makko haaju galle makko haaju ɓesgu makko haaju ɓesgu makko e haajuji pawaɗi e dow makko e fof haajuji pawaɗi e dow makko fof ɗum ɗon mbatten hen haqqille no ɗum moƴƴi noon mbatten hen haqqillaji meɗen wona mere ceerno suɓani en wona mere ceerno suɓaneri en silke o no mbatten hen haqqille no moƴƴi no moƴƴi mbatten hen hakkille no moƴƴi no moƴƴi yo Allah jaɓan en yo Allah jaɓan en jahi rasulillahi bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama bisimilla jogui dawol ko guesa ceerno o denndingol maajagol nokkodiren duwaw mbaɗen fatiha e salatul fatiha nokkodiren du'a mbaɗen fatiha e salatul fatihi lillahi rabbil alamin Allah jaabo du'a o